seydi so en garti deuxième phase bangi min daw e so Alsan Mamadou Djiby hero ko an e yimɓe ma e sehilaɓe ma e banden seydi so ayi biɗo ne wawi o bonnani biɗo wawa kadi bonnani jabbirde no jabbirde ladde on tagataɓe so ladde natama yumma ñagotoɓe sare nde natama ɗuɓi arnaji ɓe wonno mam ñande sare kayna sa hewtama a taw sa batama a taw jamdi taƴiri jamde jam ñalla wara goɗɗo pullo o bonnani jon ko bonnani oro bonnani ɗen somi jamni timo gawɗo ko doko jaw dotako Alsan Djiby weli jaar seydi so wonde hande wonde ko wonde nde yew ko an yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e banden kala ɓe ɓurno belto inde ma yettinirama jonde joɗani gandaɓe beele heɓe kan ñawa señague ñaña bonnaji ke ñama kala je ñagotoɓe ba Alsan Siré Sam o bonnani e Madina Gounass gorko pullo jooɗiɗo hande leydi France ɓurdanal hakkude amen capannayyi ujunere CFA bagueɗe dangal mi rokkima guini tawraɗi yumma e baba saɗa yiɗe dimo acco a yinma aɗa handi hen ba so no yiɗe koye comtiyo to yiɗe koye mbaɗi ɓoyde yiɗe koye jikko abadan ala ko ha balle tan aduna e meeɗi tan haari ala ɗum kaari meeɗi wi ɗum kaari meeɗi waɗi ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala kadi dumal sona laamu Allah ko bonɗo anda so somi jamni Alsan Mamadou yambamba oho ande mbaɗi lamki heɓtani o ñammini o tunnani o jalli o waynani kulu bali dikka jewten ko pullo o saabu pullo ona tawi yewtere o tawani yewen wonde fodde wonde hande wonde fof wallahi wonde nde ɓuuri e ba Demba Dangar sen gartiɗo Dia Samba Issa Lowel Samba heewon ndunguji ñande bonji gorko pullo wi kam bagueɗe Dangar mi weɗatama jungo mi rokkani o degi tawrani yumma e baba ɗum bari aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan mumde bonani mayde bonani nden jiɗi gorko e duyeji Demba Dado Asugu Fooli kiite maleɗe ɓuuri windinade ja Abdoulaye Badji o gorko pullo wi rokkumami addanma ina weeli kono weeɓani ayti goto e jalli jeeri walli waali jambari sama lama dembayre jambaje ɓe ono mbaja mbama ko nenantake Diallo Adama Thiilo Diallo albarka ñande sama e wurana e goole ɗon tawmi Diallo Aliou Abdoul Demba Dikel jontaɗo joom saha 40 sire gonɗo e nedi mi naati galle bamum nokku biyeteɗo Sangoyel nayyi ɗi pecca darna banggue baali ɗi pecca darna banggue ndaba gueɗe Dangar ɗi baali so pullo wiima ko tawɗa ɗo ko ene ndendi yo tan sa arani gueɗal ma ngal ina rokkuma golle limata jammoje kala ko jiiɗa ne heddi wadde ina heddi welde Allah ko wiɗi Allah waɗoto fay goto seydi so
barissaji morto e balaminaji tuuri hawa sali ko wiyete gela baris yaba jaaruje naado e ba aysata aali wiyete jaari be tabodi julu ba alasana hamadou al joom ñangala ñafa suudi tinne watange teti burgaji ba amadou al haji joom jamde tañi jamde jam ñalla wala ki tawrani mo e baba e galle baamu mi tawi baamu ana moƴƴi fa iti inde andi yo koye babiraɓe sa tawi ɗumen nder galle he tan ko haala fof hayso jogaki kurus koko ɗumata soppito tan koye kataneji ko haala fof ya ala Allah suuri ɗum ala haji yo ayo gelluwa ay komi mawɗo mi jinata ko gonga komi mawɗo mi fenata ko gonga kono komi mawɗo mi rokkata ko calɗi basal aduna ko jiiɗa ko e saha seydi so saha ma o konan jagan kan jagalugue jurul sumila kono juura salifaji da min jimi beele heeɓe garñe wase e ñaage ñaaƴa bonnanji ke ñama kalaje e ñaagotoɓe ndongu ifra gande ndongu misala fangaji ɗi jillima hakkude amen bagele dangaru gara poolel rokkima dumnayi e nder nayi ɓogoɗo ujunnaje sappo min naati galle bamum bisimillaji ɗi mbaɗi on tawmi so dawda moussa ñangala ñafa suudu jinne wattake tete kurkaji ɓe sukaɓe woni fuɓiriɓereneɓe e bonnantoyleji sénégal e seydi so kaltantumami ɗo de ko ñaam gollude de min mbaɗɗi to e sukaɓe woni fuɓiriɓereneɓe leydi meɗen sénégal hitande meɗen laaɗi 2004 alay mon coon toon bambaɗan tinde e galle bamum fooɗa mbajoɓi ay firtoɓe galleji ɓe gaari manalla minen mamba min firtota galle min pewnata ɗum wawi firtude galle ko pewnuɗum ay gonga so jomiraɗo subahanahu wa taala o so jogori firtude galle o adorto ko joom galle o heddi o namdetake minen mambaɓe de minen kamni kono min kewani hemnoye toon ndimo so aɗa miiji ko heewi ina bona e jawdi ndimo taw albarka ala hen kono wallahi ko rokka ñamakalaji e ñagotoɓe ko mayani majjani tawno dokkuɗo o ana hijita dokkaɗo ana hijita kono jomiraɗo subahanahu wa taala o kay wallahi hijitta nalla paate ina haani kalana gorko pullo dimo danejo kaariyanke wona kaɓeteɗo ñaam gollude jaɓel wotaya bisimilla ma kulu bali ɗi alsan mamadou wonɗa jaɓi watayade kulu bali dikko alsan mamadou dino mi jaɓi watayade alsan fitariyaji jaɓi watayade sa mamadou wonɗa jaɓi watayade hande jaati miɗen belti so hokki yiɗe so
hokki hoole heɗa ferlo e hakkude ɓiɓɓen haala ɓen gonga ko ñalande waɗi ɗum waɗani hay hunde yewtata kay ɗum Allah yewti wal wuro mbaɗon ladde ñangiri paɗori yamde jam ñalla wala arno ɓi arnaji ɓe kodino mam ñane saare kayna dogan ñalloɓe riwani ñagotoɓe a bonnani marché to galle bama o jooɗi to a bonnani to e leydi France yoga hen hande so naati France tan ko sisi heewi wardude min ko kalɗa fof wima sisi tawa nanani France o anda ko ɗum firtini yidde wonde fodde wonde hande wonde ko wawi wonde nde tan ɓullo so mbaɗum ɗum mbaɗoɗa ñaguiri paɗɗum jamde jaam ñalla wala arɗo ɓi arnaji ɓe konno mam ñande saare kayna dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe annandame pele heɓe garje wase ñague ñaaƴa bonnani jika ñama kalaje ñagotoɓe babar sagataɓe saladde natama yuman ñagotoɓe sarde natama diallo alassane hamadi bocar noddirteɗo kunano to gorko pullo o bonnani to e leydi France bonnani en ko biyeteɗo luganowoni hay gorko pullo ƴeesima leydi France e boyingaji he fayi nokku biyeteɗo Dakar boggi téléphone ngaji ɗi dirrima kuɗamen bagueɗe dangar mi immima France inchallah min yiiɗi jaaha galle babam nokku biyeteɗo luganodi mi tawoye ma toon mbiɗa aadi Allah mi firdani mami rokkuma toon gueni tawraɗi yumma e baba min mbaɗi déplacement toyetaji ɗi kocci min nokku biyeteɗo duuɗe min fayi nokku biyeteɗo luganodi wallahi min tawdiri ɗon e gorko pullo kan o bonnani Pulaagu o min mbeɗodiri juuɗe ha yo bagueɗe dangar mi wiɗi gorko pullo o ha yo pullam hankkina min dokkodiri tatiji dawoji pullo o aadi firdani lewru Allah daɗi kala mi rokkima 50 000 francs CFA tawa sese ala hen wadda ko jiɗa koye ñalade tan o son waddama balaji wallahi banggue ma o fayetade kaaji nden jimi tañiraɓe gora malal Samba Thioya jontade joom saha 46 gonɗinede kan Oumar Lowel gora e kan Oumar Hammadi gora e kan Siley Samba gora jontade joom saha 46 gonɗinede albarka ñande ɓoggide ɓe buddi tadi kam magasin ciroji caroji diroji ñaleji go so jomumen kabama kañum goto e jalli deri ci walli waɗi jambare sabalama dembayre jambaje bewla mbaja mbamma ko nenanta ka haali gorko pullo kan o bonnani Pulaagu o jallo Oumar du jallo sule kalda so Oumar sule noddirteɗo samde o wima kulu ballinalla baatiɗo ƴeesɗa dande ma welde yurminide ɗo ko dañƴo weltare so dañƴi weltare wallahi omo rokkuma kalis o wima kacol desa o wiya tembiɗi koye weltare waɗana bandiraɓe o welteri so aduna ko jiiɗa koye ñalade tan ɓurde bonani wayde bonani ɓuuri bonde ko wasa ñalade so neɗɗo wuura tan tinaka so ma yi majje hay so marti ɗo noon bari ke baggodani mo dande utemo jaggetake bari yeero ɗo guel faali baɗo ɗumno bari albarka ñandi ko mannayi gueɗi tawrani yumma e baaba ha yetti bayi isa malle ñangala ñafa suudu jinne wattake tete kurkaji ɗumana fo nafuno nanantino bawɗo bakke lamdo subhanahu wa taala ɓurko pullo o wonani ko biyeteɗo wuuyeji ha yetti Diallo Saydou jommoro goto e jandi jeeri tiwandi waji jamma samalama demere jaam sappo e ɗiɗi ujunere ina wonde montor garanti ɗo ɗo joɗɗen nokku men biyeteɗo luggore e nder galle baba me mi weɗima ɗiɗi tawoji bagueɗe dangal albarka biyeteɗi mbiyeten albarka biyeteɗi siyer ha yetti ɗulay segela kodda jamannaɓe taɓalɗe ɗaɗo e takkuji ɗum korani ɓuri subaka ɗuuranage waɗe bande maccene ɗum jamannaɓe ba albarka e noddirteɗi moren albarka e biyeteɗi bawɗe ha yetti tawa nafa tawe nafa woodi ɓe wutte haaji so Oumar Sada e Sani Oumar Bouti Baɗuɗo maro dadde ñangguiri panɗuɗi jamde jaam ñalla waala ko jaami kala noon ba Demba Mbaye ɗum weeƴitta ɗum ha yetti Diallo Mboyla Sule albarka e noddirteɗi kodda e mboɗeri Diala Siide e ñawde ñalade tawa nafa tawe nafa woodi e wutte haaji ba Tay Mamadou albarka ñande kaliñoro e noddirteɗi lobbu en Mamadou yere Mamadou ɓoggol 15 min ubiyene weeli haala weeɓani e golle ɗo taw mi keccel joli fotaji ƴeewi fotani pullo omo jom ɓuure kartinage saporo ga e boɗeje bagaji bayero Mamad Sam gorko pullo o waɗi déplacement hoore mum naati ɗo e nokku men biyeteɗo luggoye bagueɗe dangar ballami e coggo mi addanma cuɓoji caroji jinnoji ñaale jinnoji joomi en kabama ɗi weeɗi Allah joni ɗi keɓani ɗi mbaɗi fere ñaale kunani ha yetti goto e Ferianta Moussa fernoɓe ndematedi ɗi gaynaka Ilias ko hoto e jawɗalle Birama Sowro Guelaji so Oumar Boubacar Hamadi jontaɗo joom saha 46 gonɗi
enen kalda jajay holla ɓe feƴeri o cuuɗi docteur was ɓe jaati ɗiɗen ɗi misal ladde naata bari Moussa oli nodinteɗo Moussa batel noto wi ba gueɗe dangaɗum salmine e dow inde Diallo Oumar Dou e Dawda Alassane so mooli yeroɗo eɓitani wima kajol desa ugue temedɗi ɗum koye weltare man na bandiraɓe fof welti barkinede imo yawtata teɗinede ayi sinno miɗen joguino ko wona albarka inchallah somin faye arde indimako e wallahi min gaddoral leydi so wonko pullo mbaɓetake haɓata haalta sina tañama kalaji e ñagotoɓe e noddunan yero martiɗo jagal kani jagal ɗugue jololi sumira kolla juuɗe saari faji dani tawa nafata ena fodde hunta haji bayano jaƴi jumde pullo ba albarka nden dal tati e nder na immade to yawore yaade ɗo ɗum mbiyete ɗum bayro on tawnomi de Alassane Mbaye ñangalaña fa suudu jinne wattake teti kum kañi ittinamin de yimɓe de yettineer yimɗaɓe me fatoji meɗi temmay saabi tan woni mo anda hande pene bawi gonga mbaɓetake haɓata haalta sina tañama kalaji e ñagotoɓe e noddunan yero so martiɗo jagal kani jagal ɗugue jololi sumira kolla juuɗe saari faji dani tawa nafata ena fodde hunta haji bayano jaƴi jumde pullo ba albarka nden dal tati e nder na immade to yawore yaade ɗo ɗum mbiyete ɗum bayro on tawnomi de Alassane Mbaye ñangalaña fa suudu jinne wattake teti kum kañi ittinamin de yimɓe de ha joni mo weltinira jonde jooɗande e dow inde Babou gonɗo to e kay hayɗi kay timɓe jooro samme naayo ɗo Adama Moussa to e marche Ousseyni Cissé ko o yejjitani ɗum gonɗo to arde e marche Diallo Hamedou taweteɗo to e Paris Diallo Mamadou to e Paris Elitani Sisam to e Paris wondude Diallo Alassane to e Paris wi ko ɓeɗo teljinirte jonde jooɗande nde o wima min mbiya ujunere pour koye weltare waɗna bandiraɓe ko beltiɗo kanko sow Alassane Mamadji ɓe yero docteur wasde jaati enen eɓe sata ladde naaɗo ko pullo mbaɓetake haɓata tasina dañama kala jeeñago ɗum mbiɗo mbaw ɗum kam ɗum kaɓɓeta kadi dawa ele kamɓe lorama yiɗanam yiɗanam nan ruddetake kamɓe o woppetake moƴƴi yennetake wonɓe kadi fadetake so ɓe jaɗiji ma yeegom jane jokkoji ma gol attima jokkol ɗiɗo ɓeɗete tebi goni wonɓe naate kuna mbay gutaji yenende colɗo woɗi ɗum jeeji arɗo warama arani bandinama ɗum caɗi tawtade jambar nangueji allahu taala salam molo jambar so Alassane Mamadji ɓi yaraɗo weɗi molade satude mor waɗi mor waɗi kori ceɗi morle caki gorko kullo ɗiɗo o yeeso e caggal ko woni jo kado woni dogo ala bula soko kelle Allah ne mbi bebani ko kadi kala leew seydi so pour bali nalla faade bismillah ma jewten gorko kunno sam kullo na hani yewte kettinerim daɓe me batoji meɗi jemmay saabi tan woni mo anda hande pene bawi gonga tanji gonga jom jawdi kamede boloko ko mawɓe accono kam hake faaji miɗi gardi toon
meɗi ɗum kaari meɗi wadde ɗum kaari meɗi jogaɗum ala kadi ɗum sona laamu Allah seydi so sa yewtama a taw sa batama a taw timo nafo nafno nano nantino bawɗo wakkiliɗo e laamu subhanahu wa taala somi arti ɗon o ñangalaña fa suudu jinne wattake tete kurgaji mbaɗuno mbaɗon dadde ñaguiri paɗɗude jamde jam ñalla wala mba abu boyno dete ɗum moneɗo albarka guiɗi tawraɗi ɗum e baba a yetti mbaɗi haƴƴi suudu albarka e ɓeyteɗi haruna en mbaɗi samba demmaɗum jontaɗo jam sa 40 gonɗoyde gorko pullo joɗiɗo hande leydi france ga e afrique ɗum tawete ɓogi téléphone ngaji nana jillo hakkude amen kalisaji ɗina garda jamde jam ɓura kamɓe ɓurama o ka ɓurɗo o to ɗum koye haala heɓotoɗo worɓe kawɗi fof ɓurdan sa yi worɓe koddan wallaɓe kawɗi koye heeɗuji kamɓe delli ka delli yoro haalate kaldam ni joni alsan mamadou pullo sokalda delli ka delli yoro so jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla walla gorko pullo o bonnani jon ko bonnani oro bonnani ren aban sagataɓe so ladde natama iman ñagotoɓe sare nde natama usuno so artiɗo ñangalaña fa suudu jinne wattake tete kurkaji jamma abdoul karu albarka ñande moyla wurna e boole ɗon tawnomi daɓelnajo kanɗo o bonnani Pulaagu o tawa nafa tawena fo ndi humta haji arɗo mbi arnaji ɓe kodino mamu ñande sare kayna ba abdoullahi bos daɓelnajo ma albarka ɗum teɗi ma e jammen ɗon tawnomi jawa demba samba nowel e haɗa ɗawani bonnani ji kala bonnani ji kañama kala je e ñagoto yaw mon samba ɗum nafsin jayi gati mawdi wonko puɗɗo suttima leppi leydi woppi golle mum ine jewte e jawaɗi samba nowel tawa nafa tawena fo de humta haaju mbaɗum mbaɗo ladde ñanguiri paɗoy jamde jam ñalla waalo hawti jallo jaabira sigi mum ino tawel e haruna souleymani arɗo mbi arnaji ɓe kodino mamu ñande sare kayna de isabou mboɗa yewti de jibi samba yi jamɗe taƴori jamɗe jam ñalla walla bonnani jon ko bonnani oro bonnani ren ko foti sagatama so ladde natama ɗuman ñagotoɓe sare nde natama ko jami kala noon ba mamadou mooli weƴita ɗum ñamaynajo ba gonko pullo o bonnani to e nokku meɗen biyeteɗo muto bonnani e ñande kala ɗimo nafa o nafno nan o nantino bawɗo bakkiɗo e laamu subhanahu wa taala yoyamam oho jelluwar jaden kala ina hani gartine kaganajo kanɗo mo bonnani Pulaagu so janggi jiilal mbay seydi so ay ɗi morceauji belɗi woni ɗi no bali nalla faate ƴewani so janggi ciilal mbay buya gorko pullo mo haɓetake haɓata halta sila dañama kala je ñagoto ko ɗiɗo bawɗo ay gorko pullo bonnani to e nokku men biyeteɗo Méduru bonnani ɗo e Lumboyre bonnani e ñande kala tawana ko tawena fo wuddi umta ha no jangi cilal mbay buya ɓiye ko kakanaji yeso pullo pula sinani jaturo sinani jala yonyoji jangi cilal ka mimiminoɗama mudu alsan so pullo ko cannarajo so so ay sa haali haala
jalla so jangi cilal mbay buya ina haali kalen haala so demba cilal mbay buya ñangalaña fa suudu jinne wattague tedde ko kaje so yiɗo cilal mbay buya on tawnoɓe rewɓe kulɓuri garane ɓe sañde toɓe koye miñaji moon to e balamina so simi cilale so ɓe daccide e bari ke bagodane watande utum jaggetake bari amadou modi samba lama haɗan ɗawaji gonaji kala jaggade ayti jallo samba modi e jallo samba kalo samba may saɗi so sabu demba e ba aboubacry yaya ko jaami kala noon jallo samba baydi yaguel jontaɗo joom sa 40 siri ni tawa nafa tawe nafa wodde humtaji bonnani jom ko bonnani on bonnani ren kalaje ñagoto e mon saka tan so wadde natama ma ñagoto ɓe saare nde natama so mamad dawde no dirteɗo mamadou pulo noto wiyeteɗi Geele e galle bamɗugo kon junnaje sappo ñande mejoru batten ɗon taw debbo pullo kanɗo o bonnani Pulaagu huno ko mum ɗuɓani reedu mum ɗuɗani bamnata Moussa no dirteɗo on albarka e wiyeteɗi Pulaagu e galle bammu andi minima saɗa huuɗa ɓiɗɗo debbo tan wiɗɗo yo pullo guelguel ɗum e meeɗi tan haari ala e muɗum a yoti to Moussa sammode jaga kani jaganuguel golole simna ko lajjura salifaji dal e babubu dem albarka biyeteɗi moro furen albarka e noddirteɗi jogol en a yoti Diallo Amadou ɗo nde Diallo Samba jahen jontaɗo joom sa 40 siri gumɗini tawana ko tawena fo ɗumtaje babul Geele ɗon jibi baal sina mina samba e madame taɗe gueloɗe gangal kala ɓuuri bandu welde dande ba fade tawi noddirteɗi ndurin albarka biyeteɗi furen albarka e noddirteɗi wonde on o bonnani ko hayde bonnani ñande kala Geele dangarou demba dangarou yeero dangarou ko mbiɗo ka ko jangi cilla faye buya kanganajo so aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e muɗum so ɓe arti ɗo noon jaalal misa modi haali gueɗal tawa nafa tawe nafa wodde humtawa bayiro modi noddirteɗo yero dal ko gorko pullo dami nani wita nderne kala ne meɗen foti nani albarka biyeteɗi ɗumen albarka e noddirteɗi wastaki albarka biyeteɗi sañel albarka biyeteɗi ñalawma labague e danga ɗon tawi ba Abdoullahi Mbaye bari samba pati noddirteɗo makanoto e ba Harouna beelina aw guelil mamadou awti telenajo kanko bonnani Pulaagu ba jarga ɗum telenajo ba nde min naati galle baba o wi bani e Dakar bisimilla ma so ala sala Allah o heedi andi ɓe yottade joom ɗum aduna ko jiiɗa ko e heedi tan wallahi heedi Pulaagu heedi o bonani so yooɗi wiyete ko hay pullo so suusi wiyete ko hay pullo so ɗum wiyete ko hay pullo so pullo woni waɗi kona laawa yide wonde noon e fodde wonde e hande wonde ko wallahi wonde nde tan ɓuuri seydi so aɗa woni aɗa woodi huuɗa bonnani ko gonɗa ko so alasan mama jimi yero oɗo gurko pullo son mbadda a balaji wallahi banggue ma o fayetake kaaji seydi Sow jaaɗen kala ina haani garten en baggu worɓe canaradio mo salani kay ko so sayɓe siniri aduna ko jiiɗa koyɗe ñalade tan ɓurde bonani mayde bonani